tari di be ful dandu dine mada kamendari yang ko be ya wel tari tv chatal heblo suka be afrika takusan yoni to kaske tantaji kan dire ndaga windu mata me kagulade kon waktu yoni ha tonto gajaba jala kame gajaba kajel yonti kabruje demgal pular nyala mohando ko nasande ma al khamisa mbien ina hawra no gase jeta dile ursilo janvier itandu junna jidi de no gase go ina jeya ngardini kabruji men to der leydi mauritani batunga drangu jagorde de jodima e nyala malar bar hankinde gardugol hore jo leydi ndi mohammed wulde sekel ghazwani to leydi senegal ma en jabo musidde men bokara sako leydi mali mawnini nyala ma windere ko teddinirado duwani ma en ketto cimtol bandi men debbo Fatimata Ba kedde kumpital dunde Afrique leydi Côte d'Ivoire Zimbabwe Burkina Faso Congo ma en jaado e bandi men debbo Bano Mamadou Sarr ma en jaha ton to dowla identité Amérique leydi France kam Yemen bismillah moni kettugol joni joni pirene patirene Ayo bela mi dañi bela ko bata ke docteur Djibisso docteur Djibisso ko witti yanke safruuje fina tawa docteur Djibisso kollabdo redu bala do wune docteur Djibisso na safra rafiji kewdi di jida cidol ko wayno kista fibroma ndogam sita rewbe don ko be sawade e rewbe be dorataake docteur Djibisso ene safra worbe fidaabe ustoraabe ngoraagu e djipibe leso kala docteur Djibisso ne jogi siroji pewnaadi ha feewi ene jogi kadi ledde moje pewnaade ha feewi docteur Djibisso lo grand guérisseur mo alla lubiri gandal hande ene safar yimbe ha jito koy men docteur Djibisso e nyalawma hande o ma tawe der base makko tawate do Tamba dendangal wombe e der wuro Tamba Kunda e region de Tamba kala son gari ha e der wuro Tamba tawa kadi sara juma legal bitengal sari isa ko don tigi cabinet makko tawete der Tamba Kunda docteur Djibisso lo grand guérisseur o mandina dendangal kilede makko wonde o mon don to Tamba Kunda do ha no gasi jetati ndudo lewru o ummo don o yabana base makko tawete do Dakar to Dakar kanko docteur Djibisso lo grand guérisseur o mo tawete legal bitengal kirmasaga to legal kirmasar non taw kadi waddani to be biyata ari bun Tampa kala gardo ha don so tawi annam dima lo grand guérisseur ma holle cabinet docteur Djibisso docteur Djibisso kala jiddo ko buri labde batta ko 00221 77 244 92 81 walla bada 78 353 28 92 walla bada 77 924 16 81 ko dim ruji makko yidbe hebde lo grand guérisseur docteur Djibisso yidbe hebde boto bangé war saba o hutato ko numéro leydi Mali batta ko 00223 70 85 72 47 mbaden dando faade lo grand guérisseur docteur Djibisso cherno Djibisso gandal lasrari la baada jewgal bittudo ledde ha hebi en kollabi cherno Djibisso safri yanke ngana nyabuji ciudi di der balli o mo jogi ledde de ganduda ene safra hen bange kene wona sappo e tati rafi won hen ledde kadi ene safra ha sappo e jenay rafi cherno Djibisso ene jogi usula o mo jogi peggenden ka e kisal o mo jogi siroji wonande de yimbe kutorto mbele kadi mbawa hebde hen cellal mumen
cerno GBC en yawrani debbo donkude besnude kono ne kari neddo gondudo yoga en nyabboji teskinidi sa jokkundire cerno GBC ma heben ko buri ladde cerno GBC en andina yimbe be kala o mo humpiti li sihar kala do gonda sa jokkundire mako ma wo jewane ha wayno kom onon ngurdino ngondam juddam e kala saada halnamo ngojaji mada Saïdi hebde cerno GBC tawetedo ten noxod la morgoleji Mauritani legal bitengal netet mbatta ko 00222 47 20 80 84 00222 47 20 80 84 so tayi hat leydi Mali nyoro mango ma tawton bitedo cerno Sambasi kanko cerno GBC omo jogi ton pharmacie mako ko on heti hen tongode on non batta ko 00223 90 22 94 71 siftindion cerno GBC ko labdo redu chafrowo hay so tawi joom ari en ardi juude bole hotata juude bole so wana on jeno hore walla ni mbiyena mo sedineji mbakhaliti hore muma dum non mbadden dando fade cerno GBC kettode kaburuji mon edem galpula afrique asie europe amérique moyen orient océanie Chagala chalminali kunjetor enyagana donala jami chalala kisala tumundi chubidona ya umonu weltari tv enjeti geno todo doku den chalala hatana hamba oden jotare do endera ayawo weltari tv kabru jedem gal pulare ender ngendi murite nyibotu nga adorangu jagoro de jodi mainyande alarba hanki oe gardo gol hore jo lady ndi muhammed wood seka el gazo wani bimbawi jeti do yoga ya bale kone kari holitama kwaini imbe wodi todabe tutun do jagordo halfinandu ko faade jangde gennidi hollitaama non non don no batu jagorde nyalom hanki o de si tardude seeda tay woni sababu mum ko horeje jagorde leedi Mauritani Mohamed Wuldo Bilal Mesoud ko kan wonno kodo be don no subabe teddube to suudu sardiyeji no gendi Mauritani o waawi artude e golle laamu leedi Mauritani hitandu junnaaje didde no gasa kanko jagordo hollitan laamu leedi Mauritani wadi gede kewde mbele tan waawde ko faati bamtari gindi ndi dum don non wadi fodde ujunnaje nogas to bangi gollor gal mbele wawde wallude sukabe be kono kadi habari jonde wasam gollagu e der gindi ndi ko non kadi wawde wottudinde dum don ko wiyete jojandade e der gindi Mauritani no hanirta niyate kanko jagordo warti kadi to bangi ngegu kangi e der gendi Mauritani tawi ko dum don to bangi artisanal wol ritan fodde ujunnaje joyi e temedde jeegom kilogram dum don kadi e wawi yeyede fodde milliard e khaliso ugiya dum don kadi to bangi gollotobe be kadi dum don ina jogi fodde ina jogi fodde ujunnaje nay e fodde capande nay e joyi ujunere je gollotobe taw dum don ko ko wiyete direct e gollorde godde fodde capande je nay e jeedidi ujunere ko wiyete en direct o artino fewi to bangi golle laamu ngu e der ndedo hitande ujunnaje didi e nogas ben don subabe teddube to jakangindi je gendi Mauritani mabbe garto yen tawi ko nyalawmal juma jango to bangi cellal hono holleri nokkure jogini cellal gendi ndi nyalawma hanki o hawrata ko nogas e jeedidi lewru silo janvier hitandu junnaaji didi e nogas e go ngon karafi covid-19 yimbe sappo e derbe cellana ben kepti cellal mumen neddo goto wasi fitandu mum yimbe capande nayo e jeegom ko ben goni yitaabe nyalawma hanki o ina gondi rafi covid-19 o do sa joni leydi Mauritani jogi nogas e jeegom tawi ben ko tampube ko ma ballite to bangi fofango jagordo petrol et energie on don ikami min biteedo Abdel Salam wul Mohamed Salah kanko no wawi jabtare namdal goto kay SRD ankobe gendi Mauritani biteedo Sid Ahmed wul Mohamed El Hassan ko faati to bangi jotondiral on don societe to pitido ko faati jamde e der leydi Mauritani kame ko wite domaine social et environnemental o leri tan ko societe tajiasna darino fewi kadi ne hedani tagal to bangi fagudu gendi Mauritani
dum don ko gile kitali ujunnaaje dide sappo e itali ujunnaaje dide no gas den don golle ni jaari yesono anirteni waawi dañede kala itali fodde temede je nay e chapande joy million dollar tawi koye kalis dollar ko noon ne kadi waawi ɓeyde ɓamtaade no feewi e ndeer nde ɗo hitaande ujunnaaje ɗiɗi e noogas jerundiraama kaye hitaande ujunnaaje ɗiɗi e sappo e jeenayi hitaande ujunnaaje ɗiɗi e noogas waawi dañeede fodde capanɗe tati e jeegom million e haalis dollar hitaande ujunnaaje ɗiɗi e sappo e jeenayi ko sappo e jeegom million dollar tan waawno dañeede sardiyankoɓe gendi Mauritanie kamɓe ne de oɗo saaha joni ɓe mbawi ɓeydanede to banggue jobdele mabɓe goto e mabɓe foof kayne heɓa e nder lewru fodde goho piccal goho million e haaliso guiy o ɗum ɗo noon temedere ne jettuɗa kala ɓe mbawi ɓeydanede hen fodde capanɗe jeetati e jeetati ko golɗo woni laabi ɗiɗi koɓe ɓeydane hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɓe ɓeydananoma fodde temedde ɗiɗi e capanɗe tati tawi koye limore haalis keso o ɗum ɗo noon oɗo saaha joni kadi ɓe mbawi ɓeydanede fodde temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e nder limore hesere nde yogo tawi ko goto e ɗin ɓe ɗon sardiyankoɓe tawateɓe toon to jakka guendijo to on biyeteɗo Mohamed Seck Wul Mohamed Fadel o holliri tan ɗum ɗon de o yonnani he seeɗa tawi ko ɓeydugol jobdele ɓen ɗon sardiyankoɓe saabu tan o yewide makko ɗum ɗon fawaki to banggue potal ɓen ɗon wiyeteɓe tajour ina jokki ha joni wadde balle tawi koye nder hokkirde ngaluji hani e gueɗe guura e nder leydi Mauritanie ɗum ɗon noon caggal toon to wiyete toon to rosso to wiyete trasa joni o ɓe jaɓani toon to wiyete adarar ɓe mbawi rokkude toon nde fodde capanɗe jeetati million e haalis uguiya tawi koye limore hinde nde ɗum ɗon noon ko beele kay wawde wallude yimɓe famarɓe doole tawateɓe toon honono holliri nden ɗon jayde wiyetede jayde ami fodde capanɗe tato e jeegomo e fodde ujunnaje tato e temedde jeegomo e capanɗe joyi e joyi neɗɗo ɓen ɗon mbawi hebde ɗen ɗon balle tawi noon fecci koye ɗin ɗon kominaji tawateɗe on ɗon diwan to wiyete atar ko toon ko fodde temedde ɗiɗo e capanɗe joyo e jeenayo ko noonne kadi to wiyete agjefte ha to wiyete wadan singiti kame guure goɗɗe ɗen ɗon dokke kadi ma mbaw jokkude e nder leydi ndi kala no hanirta niyete wayli mo diwan hodel sharqi biyeteɗo Seck Wul Abdallah Wuldu ha kankone de o wawi ardade ɗum ɗon ko ñande alarba nde to wuuro wiyetego nema tawi ko jonde hakkunde makko e ɓen ɗon halfinaɓe coppitiɓe ko fati julagu e on ɗon diwan oɗo saaha joni de o wawi wasiyade ɓen ɗon yeeyoɓe to banggue guura tawateɓe diwan to hodel sarqi nde mbawata ɗoftade wonande cogguli dottaɗi ɗi holliri cogguli ɗi de to banggue guuro ɗum ɗon koko dotta hay goto ala ni to banggue hattan finde subaka ɓeyde ɗum ɗum ɗon ko caggal nde teskono taw ɗin ɗon cogguli ɓeydiɗe e nder leydi Mauritanie kankone de o dañjamaɓe jonde tan oɗo saaha joni o holliri ko yoɓe ɗofto ɗen ɗon gueɗe no hanirta niyet caggal leydi Mauritanie jeehen to leydi Sénégal jaɓotoɗen ko musidɗo men Bocar Sako jaam ñalle ma. Jam hiire ma Ama Dia, jam hiire moon bandiraɓe sehilaɓe ayawo yeɓirde weltare TV. En garti kabaruji men e ɗemgal Pular ɗo e nder leydi Sénégal ga to haalirde ga ko sehil moon guiɗo moon Bocar Sako ɓurɗo lollirde Bobo Guendi losko waɗago hande ko fati rafi coronavirus kene tolno e ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗo innama aade ɗum waɗa losko arti ene wondi e rafi o kene tolno temedde tato e yimɓe nayo ene gondi e rafi coronavirus hen temedere e yimɓe nayo ko raɓo kanumen daɓodiri e koye mumen hen temedde ɗiɗo hay goto anda daɓumen rafi coronavirus o ene wayno e ñalawma hande o kene tolno temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo innama aade wonnoɓe e rafi coronavirus keeɓi sellude koti galleejumen e oɗo saaha gonaɗo kene tolno capanɗe joyi e tato ɓen ko tampuɓe rafi coronavirus jogui masiŋaji jogui poofali mabɓe e oɗo saaha eɓe kulana ha diwti keerol kene tolno e sappo e tato innama aade e ñalawma hande o kanumen mbasi pittali men e rafi coronavirus ko rafi coronavirus o fuɗɗo e nder leydi
Senegal kene tolno junnaaji nogas e joyi e temedde jeedido e sappo yugo inam ade ko dum woni ko raba rafi coronavirus ko selle rafi coronavirus kene tolno ujunnaaji nogas e go e temetere chapande jena e joyi inam ade ko dum woni ko selle rafi coronavirus tendangal ko rafi onato e der leydi Senegal kene tolno temedde e jeegomo e pawdi sappo e nay inam ade ko dum woni ko yalti aduna e rafi coronavirus tendangal ko rafi onato e der leydi Senegal wombe ciudi chafride be chafre rafi coronavirus ene yakora mabbe kep cellal mabbe ko buri yawde e yaacare kene tolno ujunnaaji tari temed e jeedido e neddo goto ko dum woni ha joni e ciudi chafre leydi Senegal ene yakora mabbe kep cellal mabbe ko buri yawde e yaacade jaagorgal toppitingal ko faati e cellal e docteurebe safrobe rafi coronavirus be koliti ha joni rafi onando e der leydi ndi yo bandiraabe ndento ngam hutarade maskuji e sodarade chaabune walla zeluji ngam rentade e falade rafi coronavirus do e der leydi Senegal ene wayno ha joni rafi coronavirus do e der leydi Senegal laamu ngu ene wayno wadino sifande mum taw ko jaagorgal kalfinangal ko faati e cellal halfinadum kor kay ko horejo leydi Senegal Macky Sall sifno de don sifande tiagal de yubbini batu jaagorde ton to galle lamorgo woliti non o do saha leydi ndi woni koy danger goto kala yo rento kono kay a region mo Thiès e region de Dakar be do kala kadama sanga waktuji nogas e go hay goto wota yaltu ha waktuji joy jamma ene wayno woliti ne kay ko wayno yangeji e inde e janay seji dum kala ittama ha labi cera kala jiyaade ene yubbin dum jomum ko rehonte nyaawo rewnde lawol kono ha joni dum hadani ene wade ton to Dakar lamorgo Senegal dum ni jibini kene tolno e yimbe tato jidube yumma e baba ndaba ma rafi coronavirus ha be kawri hen lajal dum non be koliti ko iraabo raabobe kebi dum ko e der indeli ni e janay seji ni e yangeji badoji ton to Dakar lamorgo Senegal be koliti be do tato kambe jidu yumma e baba ene wayno odo saha non be ndafa ma rafi coronavirus ko dum woni ko nawtibe odo saha non be politi yo bandirabe ndento ha tinktu to Dakar lamorgo Senegal e Thiès Fondation Service le Senegal odo saha de be dokiri mo ganda ko dedo ngoni hopitaluji dido tati Ziguinchor e Thiès e Matam e Pikin ene wonbe kebi ballal timugal no fewi ko fati e kabirde kabotode rafi coronavirus be kebi ha joni e garde gol mo ganda ko on woni Aliou Fall ene wayno kanum woni secrétaire wala vice président andedo fedde wietende Fondation Service le Senegal be kebi ken tolno e temedde didi e be temedde ya lete dum be kebi dum ken tolno kay e ujunnaaje didi mask be kebi dum kene tolno e sappo e tari ujunere pawdi temen nay dum ko zel be kebi ene wondi e dido ha joni hopitaluji gondi won gondo to Ziguinchor e Thiès e Matam e Pikin ngam be mbaw hutrade e walutrade ngam habade rafi coronavirus ene sabano ene sabu bin non o do saha gonado sabi dum ko rafi coronavirus o ene yilli e der leydi Senegal ha diwti kerol Asan Diouf jagganodo e lewru kene tolno hande e lebbi jeetati o soha e der tuudi ni buri ni kono kay ko suudu mawdu nyaawirdu wetendo chambre correctionnel grand stade de Dakar ko ton tigi nyaawore makko yubbina e nyalaw ma hanki o ene wayno hebi hendu hisru o yalti o yi gitel nangi e oro sa gonar kono Asan Diouf non e siftorde o nangirano ko wawde ha joni hollirde yo yimbe ngat bara seppoji men ngam hollirde metteji men dum woni noddude rendo ngam wawde yaade e ko sala e der leydi ndi e lundade ha joni e dosde leydi Senegal e hollude kay haaloji ciofri ko wayno ciattoje e jennoje tawnim o fofor dum ko e horeji leydi Senegal e laamu go dum non odo saha ciagal kali o hollitino a dadi be o yendu men jennoje musde no feewi odo saha non ene wayno kanko Asan Diouf chambre correctionnel grand stade de Dakar be ngoppitima haalabi cer e odo saha Asan Diouf yi gitel nangi bandirabe siglabe teddube hedrobe ayaw yi birde weltare tv kaburuji men e nyalawma hande o en ngari hen ha do totten kongol Amadou Dia yo jam Allah moƴƴo walanen Cerno Bokara Sako waktuji sappo e jeedidi kikiida ko kam fay hojomaji sappo e jeetati ton to wiyete girayre wo kam e giray worgo paden ko kabruji ton to leydi Mali no mbirono den gardindi kabruji di leydi Mali mawni ni nyalawma tawi ko winder yankeje ko faati duwagne en ketote hen cimtol banni men debbo Fatima Taba kabruji men to leydi Mali nyane nogas jeegom lewru silo ndu don gonden leydi Mali mawni tay ko nyalawma windere yanke ko faate duwan tay non ko kambe duwan yabe teddire on don nyalawma ko faate e kabgo rafi covid 19 tay ko wallude den don leydele tay ko kebde ciadele ko wite ko crise e rafi covid 19 on non ne kadi no wayno tan e yaadude hen yogay gollode kono kadi e yogay jamen jawde len tay ko wadobe balle
jillu horejo leydi mali tonto leydi france ina buri hono bandaw ina buri hen tentude tan ko faté tittinde jokkondiral leydi mali e leydi france ha tenti non ko faté e jokkondiral ko faté e bangé denka e kisal ciftinen non no en tan soldetébe leydi france ina tawé tonto leydi mali wonno ko kabruji ben tonto leydi kon non fatimata babingel leñol tonto leydi mali en dewrat don payento leydi côte d'ivoire zimbabwe burkina faso kame congo bana mamadou sar redinde kabruji keddidunde afrika yego e dowladi côte d'ivoire maurice kakogiaka hie cukol landa démocratique mo côte d'ivoire woni pdc yi nanganode ñelde tati lewru novembre hitande ñaji de nogas togalle beti to kokodi tawte ko tonto dowlo côte d'ivoire tawi wawi no dacci tede e fudda natete lewru silo ndu monden taw ko su taw ko e su mandat de dépôt ngam wawde yabande to dowlo france mbele hebde safara caggal de teskono o wanano kardo cellal hanyalaw ma hande o mo tawe tonto dowlo côte d'ivoire o wawi artude alarba hanki e nder wuro lamurgue he woni abidjan to bo wallade diwoji international félix feyti boigny e waktuji sappo e jeenayi kikidde pawdi hojomaji sappo e joyyi zimbabwe alarba nyalawma hanki harar wuro lamurgue ngo zimbabwe wawi wirnede ton ton jagorgal kalfinanoɗo ko fate gueɗe caggal leydi kam e julago woni sibi siso moyo ina wonde jagorgal kalfinanoɗo ko fate yangara woni joyel bigi matiza ina wonde mennoɗo wonde directeur tawi ko duɗal pénitentiaire ton to zimbabwe woni paradisa de zimodi ɓe birna ko ɓen mbawi wirno ton e ñalawma hanki o to wiyete héroïde acra tawete ko e nder wuro lamorgo ngo zimbabwe woni harara tawi woni sababu jaltugol mabɓe aduna ko on broso coronavirus e oɗo saaha jagorɗe nayyi ɓe dowlo zimbabwe mbawi wasde pital men tawi e broso coronavirus burkina faso jagorgal kalfinaɗo ko fate julago haruna kabore waɗi hallande mum ñalawma hanki hollitde hattude ɓen ittoɓe guertoɗe walla tewo guertoɗe to leydi sénégal nde dartinto e oɗo saaha sababu on rafi biyeteɗo aviyére garɗo e guertoɗe tawi ene tawe ton to leydi sénégal e oɗo saaha gasdeten robinde kabruji keddedunde africain congo walla mbiyen république démocratique congo ɗo wawno yeehede artede foof eɗen mbawi wiide oɗo saaha ñalawma hande o dowlo congo ala kay gouvernement sababu on gardinoɗo jagorɗe dowlo congo sylvestre ilinga wawi ittede e golle mum hayso kay woni o waɗani yidde ɓenna suɓaɓe tedduɓe tawteɓe toon to suudu sarɗeji mo dowlo congo kamen wonno yiddu men koye o tawtere ɗo ittete e golle makko sababu ittedemo e golle makko noon ɓe kolliti ko wonde kanko sylvestre ilinga ala foof ko o golli to banggue ko fati kay e denka sababu mum tan walla kay finde mum tan koɓe kolliti wonde to banggue funnague leydi ndi ha hande bonandeji ene jokki waɗede toon kam en wonde kadi ñawoje saabu ɗum tan ha hande wone kayitaji ñawoji mumen jofata kanko gardinoɗo ɗen jagorɗe to dowlo congo holliti tawi ko e kayite bindaɗo neldude ɓen suwawi tedduɓe tawteɓe to suudu sarɗeji mo dowlo congo hollide kay wonde ko on hoorejo leydi to dowlo congo félix cise kedi ko halfinima ngal ɗon gollal so wonde kay jagorgal gardiɗo jagorɗo mo dowlo congo ko lebbi jeene te kadi ko are e ngal ɗon gollal ngal faade joni o tawi ko keesuji laamu ngala ngalu walla mbiyen o tawi ɗon ko ɓolum walla kadi eɗen mbawi wiide o tawi tan way kono amadou dia jogade titode pullo tawi kay ala ko ande sawru gaynaka haydara gassi ha laawi ko tongudeno robinde kabaruji keddedunde africa bano mamadou sar faade weltare ɓiɓɓe fulɓe debbo mo ɓokki sarankoɓe walla mi nawtuma mbañi samba gendi pular so tawi gaynaka wonno ko fonno to banggue cellal liggotonomi koye nden fedde wiyetede oyms kabaruji caggal dunde afrique to leydi france kalen ko fati e couvre fo baɗaɗo tawi ko guila ɗer oɗo dumunno beele tan wawde haɓade carogol rafi covid 19 toon to nder leydi france e wiide horejo leydi ndi emmanuel macron oɗon couvre fo de guila waɗa e joni ala foof ko nafi e to banggue carogol rafi covid 19 e nder gendi ndi oɗo saaha joni beele france jogorani yaade troisiéme confinement woni ngal ɗon lawol tataɓol tawi koto banggue huddo yimɓeɓe kay oɗo goto foof oɗo wawa rentede decce kadi e nokku muɗum wasa yaltude beele wawde haɓade carogol nafu ngu e nder gendi ndi oɗo saaha ko ina foto wonde hitande ko rafi covid 19 naati toon to leydi france
to nden don fedde wi'etende OMS woni l'Organisation Mondiale de la Santé fedde winder yankore to pidinde ko fate cellal AD kambe ne be mbawi wadde jillu dum don ko ton to leydi Sin to wuro wi'etengo Wuhan gila be ngari non ko be jonnenobe mbele kay wawde jeewede so tawi be ngaddorani ngundon dafa ko vi 19 e nyandal khamisare hannde de kambe on don kippube mbawi yaltude e nder on don confinement be mbawi fuddade golle mabbe no hanirte ni ton to wuro wi'etengo Wuhan ton non tawi ko ton jibinangel don bingel burgelandede e nder hitandu junnaaji didi no gasa tawi kay ala fof majjudi inde mum woni coronavirus woni yide mabbe odo sa joni ko waddi witto mbele wawde andude holko woni sababu e holko woni tawi ko iwdi e ndafu covid 19 to dolaji dentudi amerika e wiide on don lamdo keso Joe Biden kambe ne de odo saha joni e be nderi no fewi mbele wawde moƴƴinde gondon weeyo ɗum ɗon ko wiyete climat woni changement climat o de o holliri hay sino tawi oɗo saha joni ene jeeya yeɓɓali gadani haɓa darade mbele tan wawde habde ɗum ɗon ko wiyete crise sanitaire woni ɗum ɗon fekkuru to banggue e cellal e nder gendi ndi kono kadi ene jeeya yeɓɓali makko ɓurde towde haɓade kala ko ina wawa kadi bonnude weeyo go kadi on ɗon tawi ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydiji dolaji dentuɗi amérique hollirimaɓe dartin ɗum ɗon de ko jeygu to banggue ɗen ɗon kaɓirɗe ɗeɓe jeeyata leydi arabie saoudite kadi maɓe ƴetto wadde kaldigal hakkunde mabɓe leydi mbiyetedi iran to leydi yemen fo ko ina abbo joni o e duuɓi sappo ko ɗin ɗon karelina tawe toon tawa ko ɓen ɗon hawnitiɓe eɓe jaggani ɗumen ndin leydi wiyetedi iran e o ɓen ɗon gouvernement leydi yemen e yantu wall ballal leydi arabie saoudite ma mbiyani ko wiyete ko seppude wonti damal faade mayde koye nder ndin ɗon mbaydi nden ɗon fedde wiyetede loni tawi ko ngal catal toppidigal ko fate waɗoɓe dogo monte en ma mbiyen révisé ji ɓe kolleritanoɗo saha joni de fodde ujunnaji neɗɗo ko kamen kulana hoto heegue ɓurtuge yande mumen toon to leydi mbiyetedi yemen bandiraɓe sehilaɓe musidɓe hettiyankoɓe kamen dariyankoɓe yaw weltare tv gasi ha laaɓi ceer ko tonguneɗen kam kumpitale ɗemgal pulare kikiɗa hande o karallagal to ko gorko mulik sayɓe gorkol ɓaali saydou abouba ɗo e yasalir nde ko musidɗo mon amadou alassane dia kabruji to leydi sénégal wonno ko bocar sako bobo guendi leydi mali fatimata babinguel leñol kedde kumpitale nder dunde afrique ko bano mamadou sar yo jaam allah hirannen on jarama e kettugol